meɗen ɓe hokka hunde nde ɗum muhimmanci sosai. Allah valluma en, Allah waɗa ɗum waɗa kugal jam, ɗum timmina jam. Allah yamɗine kafin hokken duniya ni nastuwa sosai yiɗi hokkugo gudunmawa maɓɓe. Koye gonduɗa ko ɓeydanta en dow kaɗo? To alhamdulillah andi fullo ko ɗum andi mo ƴama. Fullo to ni dai ɗum yima mo anda to o yehi o ƴamai. To hanyum wonta woɓɓe biya waytaki amma hanyum wonta waytare. Ta ƴama wala non watta anda. To daga biɗa hande ɗum yi ko jungo suɓɓol jungo jangayi yeso jangayi to alhamdulillah ɗum ɗan heɓi fago yeso inchallah. To Allah walla fulɓe ko mi wiyata ɓe vurto ɓe jaha ɓe suɓa. To ɓe giya ɓe joɗoto to gure ɓe suɓata ngam ɓe gaɗanaka ko ɓe giɗi. To inchallahu to ɓe tampayi dai go inchallahu ɓe keɓai alheri, ɗum wartanai ɓe alheri inchallahu. Allah valluma en. So noddayɓe raha noddugo mo fuɗɗam. Assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum assalam. Allah yamɗine mo min bollata. To Malam Ibrahim, Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Haka. Amin, amin. Amin wala Ibrahim. Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. To lallai masu kira ba ma buƙatan wani kamfen ko kiran suna a daidai wannan guri saboda duka ba a san waye alkhairi a gare mu ba, kuma wannan gidan rediyo shi bai ma bada wannan goyon baya ba. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, mamin bollata. Na'am, lafiya alhamdulillah. Lafiya kala. Me gudunmuwanka kuma da wa muke magana? Ina magana da To na me gudunmuwanka a gurguje? dai fata na ran Allah ya sa a yi da lafiya. Kuma wannan halin da muka shiga Allah ya gama mana mafi alheri. Amin, amin. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To Allah yamɗine ra dai noddo yeso. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana? Na'am, Allah yamɗine. To Modibo Idris jaɓɓama ko ni gudunmuwa maɗa? Na'am. Amin, amin Modibo min jetti sosai. To amin inshallah. To Allah binda baraji. Allah yamɗine. To rade. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na'am, imam min bollata. Jam Allah rene. To alhamdulillah. Yawwa. Inda mai sani mai gyaran waya ga da dan doya. To Modibo Sani jaɓɓama. Kawai dama bai ji ba dai. Na'am. To min jetti sosai Modibo. Allah binda baraji. To Allah yamɗine. Na dai noddolji enata. Assalamu alaikum. Na'am, imam min bollata. To Modibo Yakubu jaɓɓama ko ni gudunmuwa maɗa? Na'am. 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 To Allah yamɗine a yita ɗum hauta hore ɗum biya ɗum subtata gaɗo goto ɗum ɗon ma e ballita. Na'am. Na'am.
insha Allah sosai ma maudu. Amin jeti sosai. To joni maudo rade noddol waɗi munya. Assalamu alaikum. Na'am alaikum assalam. Jam kalawma min bollata daga toye. To wani gudunmuwa maɗa. To wala baba me gudunmuwanka. Amin mun gode. Amin baba mun gode su Allah ya saka alheri. To daibe Allah dindana ko baraji ano domo yeso. Wa alaikum assalam. To emin nana Allah ya dine momin bollata. To Modibo Ahmad Jabbama. Allah fa kana alheri kun garo. Amin. Tsakani da Allah o me suka fuka da doho yi hala cancantika. Saboda don Allah wani waro to yi wani ka ko su ta kudi ka tsakani Allah wadai a da ya Allah kuma su ta ra'ayi mawɗo ana fulɓe mbi woy ko nagge nder nayi to e dilla gartije hoore mum faka non tan waɗi ka dillugo wara heɓa matsala kawtuɗi bo e dillida kanji keɓta nasara. Duniyaaru ɗum nan ɗum waɗi joni ɓe ndarake ɗum yiɗi waɗay jeere gooto enen fulɓe annda ɗum mo kuma ɗoɗen sabu enen fulɓe kana yiwa sila ɗum kasan totto enen wiyay yeesutten guri kaza to am goto ɗum ɗon fiiɗu waɗanayma a yii kasi Allah yeɓu ɗum ɗogantakema gara ɗum ala ko wartutta e ɗuma sannan enen ɓen fulɓe kadi enen gonta ɓe yiya suka hewti goɗɗum mum gadi waydinanama wala kantiɗaɗe o ɗum bona en hujja ɗum ko ɗum doɗɗirta en kenan Allah walla to Modibo Allah balluma en min jetti e gudunmuwa maɗa en kafin nan je natin gongol noddo Allah yamɗine halan mashede kaɗo lallai kanika mayaki ko toye rabu boneji en jara sosai ko a gurguje koy woni ko famuɗa har e joni kabbone ɗon nati fu insha Allahu mafita e ɗon nder maje hande ta bukatoto 1000 kuma 1000 dai to ta sidi a waɗay ka yago ma a yahi nde ɗiɗi kafin ɗum hawtan ma dubuwol ngol ko to mo POS ko mo shagoru sannan bo musamman enen yimɓe meɗen gonɓe nder ladde hunde nden ɗon nde ɓuri waɗango en illa sosai mawɗo koy woni joni mafita men kawai joni en mafita kawai dareten. To alhamdulillah ai joni enen ni kan sai dai gaɗen ka turaki joni Allah waddane en koyɗum. Amin. Dan ko waɗi ni Allah waddane en koyɗum ardiɓe leydi din ɓe gani ɓe nana ko yimɓe duniya ko ko jiɗɗa bigo ɓe ko mi yata hanyum wonta yimɓe ɗum waɗa munyal kamɓe ardiɓe a bukati ɓe ala haala koye noddirtaɓe kamɓe ardiɓe min ko mi yata hanyum koye mi yata ɓe kula Allah ɓe dara ko duniya wonti hande an e ceede maɗa ɗen ma a heɓataɗe ɗum wiya ko eŋata fuu hande ta wala ko ceede eŋirta wala non no watta hande o wula nebbam mako o janguma non sawu kadi tarari torra kan ka ɗuuɗi ka warti bone ramma a yaada e ceede maɗa to account mo to jahuɗa a soday ko nyamata ko eŋata he o yima o jaɓata transfer goɗɗo yimama wala account ɗum hakko enen fulɓe gomɓete to ladde to neɗɗo gelle hande yima wala account ko bo yima hande jaɓata transfer to mo ladde na hanko noyi koni torra mako andi torra mako ka ɓuri sembe kenan to min komi noddata laamu leydi hanjum wonta ɓe kula Allah ɓe dara ko duniya wonti Allah waɗma ɓe nanuma Allah yamɗine Allah waɗa bo ɓe janga mataki hande ɗo ra noddol yeeso kadi wa alaikum assalam to jam Allah yamɗine momin boldata daga toye jam Allah yettama momin boldata an ɗum moy Maryam Enshami. To Maryam jaɓɓama koni gudunmuwa maɗa Allah hokku shugabana da
amin Maryam min yetti sosai ha Maryam mu hausare to amin lallan jam to alhamdulillah ranar dai gobe ya suka ri assalamu alaikum wa alaikum assalam Allah rena maudo to mamin boldata daga toyi ayeso do muslim marufedu ya baka kuma holbu to an gojo a wani humfitirgo min ɓangal maɗa jaɓɓama ne ka waɗi koni gudunmuwa ma inshallah en hula madanka ziyara alhamisa ay talata bone hande to Allah jaɓi Allah ya rama min muslim inshallah woni min jaɓɓoma Allah sakano e alkhairi ko nonno gorgo ton o wawi tano jama'aje koye na'am e ɗon ɓiɓɓe gaɗata zaɓe pata biniɓe a ton to ɓe mbiya non kowa waɗata waɗa jin Allah non a waɗa e zaɓe o wari ñaami ko waɗi wari no kamɓe waɗi a banza non yalla dai ko torotomi en Allah zaɓanoma en shuwagabani en nagari enen fulɓe ɗogi Allah ɓeeɗen kawtugo koye ayi noon no ñamirante ɗen mutunci ton to mbileji Allah wanma alheri Allah ƴarama e yeeso ummoɗon jam amin muslim min jetti sosai to lallai fa mawɗo bono no mbite en ɓeyda bolbugo wala gonɓe nder jarrabawa mawɗum bono meɗen sa noddude yeeso assalamu aleykum waaleykum assalam min bollata to barkanka da wara haka da wa muke magana wala damuwa ka yi magana da na'am ne gudunmuwa na'am wallahi sosai non amin to amin min jetti sosai to alhamdulillahi noddolji ɗo wari timmi sannan bo nanoɓe min e daroɓe min ɗoni shiri ɗum waroyi karshe emin toro Allah balluma en ɗum waɗa suɓol jamol sannan bo ɗum waɗa suɓol ngol alkhairi sannan Allah waɗanangol barka sannan kadi bo Allah waddanma en shuwagabanni en nagari na ɗum dabare min waddanta en ɓe giɗɗen na ɗum dabare min waddanta en ngam gortonoɓe en nder hundeji ɗiɗo en tora jomirawo kowa wari faɗɗugo ƙuri'ayel mum sai toro jomirawo Allah zaɓanuma mo he alkhairi mawɗo koni haala maɗa ka karshe a wondi second to alhamdulillah joni ko mbiyata haala an ka karshe hanjum wonta laamu rara wurtina ceede natta juuɗe leñol na a yahay gaɗa ceede maɗa to account gara gaɗa ka torraki ɗum ninnan ɗum wala kota ɗum wala fa'ida to Allah binda baraji Allah waɗa ɓe nana bo ɓe waɗa amfani e majum so en getta kan Hajiya Sumayya Abubakar ardiɗo yaadu ndu ɗo musamman gaddudu ɗum shiri ɗum barka sannan Allah yaruma en talatan garojun kadi bo en toro jomiro Allah yinuma en ñalɗe ɗen ma yewtaki moɗon assalamu aleykum